yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddugal on paami gonɗen ko yewtere gande men fina tawa ɓe tawɗen mamiraɓe men ɓen taw e mamu men mawɓe ɓe golle golle joɗɗe baɗɗe fayida callani leñolngol yewede wonen jeehi Allah yurmiɗumen yaafo ɗumen ha ɗumen aljanna won mawɓe wuwoɓe yo duusugo juut yo Allah wat cellal e gurdam duusugo juut en donima kadi suwaɓe ɓe ganduɗa ina janggi gandal ngal ne calli gandal ngal majje ɗon calminten musidɗo men denɗo men ceerno Sy mo ganduɗa en mbayi yidemo kono en mbaya nandemo sababude jokkodiral men e makko en jeeyi ha to wuro makko jii mawɓe rewɓe ɓe en jii anduɓe ɓe won hen ɓe jaɓani hay filmede ko mawɓe kolli en toon ko heewi caggal muɗum kadi o wayi ɗo seeɗa noon kono o arti e yogay moon ina namno min e kala saaha beele mo selli beele ko ɗo woni ina wawi taw ko ñebbe ɗe jaggunomo lande sisiɓe so mbeyi tan so keeɓi ñebbe baɗɗe tew noon min kam docteur wi ko so tawi wa tew mi ñaam so ala tew noon mi acci ɗon hen Ali Fall jogui kaɓirɗe kañum montata banda o denɗi ceerno Sy holto gonnoɗa sa salmi bandiraɓe ha gayni alhamdulillahi alladi qala fi haqqihi la in sakartum la azidannakum ثم الصلاة والسلام على صاحب الحق ربانية مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا من بعده وجالدوا dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV on calminama goto mon foof inde mum yettode mum e kala ɗo mbawɗon won ene mbawɗon worrude goto mon foof en tawi ɗum ha kaynama ɗo woni ɗo en rokki ɗum junggo en ñaganima ɗum jaam e sutoro e kisal caggal ɗum kadi en calmini Fall ko moƴƴi Seydi Diop mi salminima mbeɗa andi ko mbiɗa ko e ñebbe he kam mi woppat tan ha immoɗen ɗo inchallahu rabbi jeeyɓe sisiɓe jayɓe jeng jengɓe en jiiɗi ɗum no feewi sosoɓe ceerno Sy gaga ñantugal ma jongal ngal mi anda an kam ko a ñanti hoorema min noon ko Abdoul Mbaye ñantimi ancien premier ministre koye wutteji ɓooyiɗi ɗi ganduɗa mboɗo yettamo no feewi Abdoul Keba Mbaye e billa won joom suudu makko mi yettaɓe no feewi ceerno Sy holto gonnoɗa eyyi alhamdulillah aɗa laaɓi yesso ngo tabarakallah gonga Seydi Diop wallahi gore ko gonga ko kalɗa ko ene selli en mbayri yidude kono en mbayrani nandirde ko gonga de wonɗo aduna waɗat jamanu mo gandanɗa ni goto foof sohlata hoore mum surtout sa woni mo ganduɗani a gollodirata yimɓe enen lamdi ko ganduɗani ko ɗum lamdoto uddare gollodira e mabɓe enen waɗi ko gandanɗani ko ɗum lamdoto ko wonde ɗe yeewi ko ɗum tan woni sababu bayrodiral ngal wonde gollude hakkude amen Allah kama gollude hakkude amen e maccuɓe Allah ɓe a jaama ceerno Sy noon mi lomto bandiraɓe hewɓe joguiɓe namde ko adi foof leydi men ndi gurɗen hande ndi ande heewi caɗele hande politique o ina dilli e leydi ndi hande accident ji ne keewe leydi ndi hande fitnaji ne keewe leydi ndi coow ne heewe leydi ndi so ko wayni waɗino nden e sahaji mawɓe men ɓennuɓe wonko jogui tantuno ɗum onoon sukaɓe hande fottuɓe oɗo saaɓe beele wonko jogui tan ɗum ene woodi e kay ceerno Diop kalɗa ko kam koko teska koko ƴewtinda hande goto foof ne andi caɗele ɗe ne keewi e leydi he e banggal politique he mi woɗɗoyta hen kono adi hen foof ko neɗɗo so tawi a hoolama a ronama dongal wona a gañima gañade woni mbaɗa feere hakko tega ko jungo ma pewna ɗum ha feere ha jettina dongal ngal tawa fukkani tawa a ɓeydi ɗum hay sa wawi ɓeydude ɓeyda kono sa ɓeydani ne ko wonɗo ɗon pewna si en garti kadi e banggal accident ji e cooweji kewɗi fitnaji marde tali wal iyasu billah ene en heewi yimɓe mbaɗat ɗum tawa wona sagoji mabɓe goto foof yo artil hakkille makko e hoore makko kadi jamanu mo gonɗen o mi anda hombo jamanu du'a wasno won farata kono goto men foof yo accu hakkille e hoore mum acca hakkille e ɓesgu mum farata anda ñaguni ko ɗum farata o jamanu mo gonɗen saabu ene heewi ko neɗɗo waɗata tawa ko mbaɗa ɗum habtal mara deytali afariteji walla jinneji bonɗi ɗe mbaɗa ɗum ɗe gono e hakkille makko ɗe beña hakkille makko hakaynama o waɗa ko ganduɗa ko o faalaka wadde ɗum walla o addana ɗum caɗele ɗe gandanɗane o anda ɗum walla o soynoki ɗum ha taki goto men foof yo ɓuur accu hakkille e Allah e hoore mum kono acca hakkille kadi andane ko ñagude tan woni ɗo jommen tabaraka wa taala wi ko damal mum ko udditingal ngal feera uddade a on ñaguiɗ ɗum kam wi ud'uni astajib lakum ñaague kam so on kam ñaguima mi rokku mi ñaabo on wi kadi wa iza salaka ibadi anni fa anni qaribun ujibu dawata da'i iza da'ani wi onon wi aniraɗo sallllahu alayhi wa sallam si maccuɓe lamdimama hoɗo gonmi ko hono jaɓɗat mi ñaagondi wiɓe yoɓe kam ñaago min kala ñaaguiɗo kam rek so rewi e damal he mami ɗum jaaba
hayso wona defte enen mawɓe men goto fof no andi mawɓe men wonko ɓe jogino gandal fulɓe walla kala leñol ngol jaaɗa ene waɗi cosaan kono yimɓe alay sago ɓe garta koye mumen ene waɗi hen ko gandanɗani ko mawɓe mbiyanno ko sa itti ɗum mbaɗɗa e poos ma walla mbaɗɗa e nder galle ma ɓeskuma inchallahu rabbi ala e goto mu en mankatɓe won kadi ko ƴettata mbaɗa e poos ma si Allah jaaɓi toon ko jahata ma yaahe jaam garta e jaam ene waɗi hay mbiyatɓe sa waɗi ɗum e poos ma garantu auto on foof ha jaaha ha garta e jaam kono joni yimɓe ɓe gaami yillade ñagude e koye mumen ɓe gaami kadi yillade ko muslata ɓe musla ɓesgu mumen ɗum noon nanata hen tan ko welsidade kono hen en ñaago jomumen tabaraka wa taala ko gandanɗani ko kam goto foof ƴewtidima ɗum yallo Allah suu ɗum ene wawi ɗum suudu foof lomtina ɗum jaam e barke seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam son faami jiɗɗa wiide ko neɗɗo ne jogui ko wawi yaltinde saɗa ko jolla dowuji tawa ina nafa ɓesgu muɗum ene woodi eyyi so jamanu wayi ni ene heewi ko gandanɗani ko neɗɗo ina fota accude hakkil ɓesgu mum o yillo ñagude so tawi ko ɓesgu mum foof ndenti galle o waɗa ñagude e galle he so tawi tan neɗɗo pinat ɗon hen ya hen arta inchallahu rabbi ma Allah reen ɗum si ɗum ala so tawi ɓesgu o ko caradirɗo ene waɗi ko ganduɗani ko fulɓe gandal fulɓe wona foof wawi ɗo haalede kono ene waɗi ko ganduɗani ko kadi ko ɗum alquran hasbunallahu wa nimal wakilu kala neɗɗo wawi won ene wawi wonirde foof si hen ɗum waɗa so famɗi ha famɗi waɗa ɗum 12 so tawi noon ene jogui heɓde seeɗa waɗa ɗum 114 so tawi kadi dañi ko ɓuuri ɗon yaaj waɗi ɗum ujunere e 110 ɗum kam so waɗi ɗum woni la tahaf woni yo fitma deeƴ kala ɗo mbawɗa wonma Allah renma reena ɓesgu ma si tawi an andi gonɗa ko caggal leydi walla an andi gonɗa ko nder leydi ɓesgu ma ne saradiri kala no mbawɗa wa tan inchallahu rabbi ma Allah renma ene waɗi noon goɗɗum ko ganduɗani ko gande fulɓe tawaɓe gandaɗe kadi ko gandanɗani ko ɗum wuneji mawɗi goni hen e ijabuji ha taki dal jamanu o goto foof yo ɓuur acci hakkil hoore makko inchallahu rabbi saabu won kilifa goto mbiyatnoɗo won ko gandanɗani ko anini e Sénégal yo yimɓe ɓuur ɗum accu hakkille ha taki hande hene heewi ko jiiɗata neɗɗo waɗa taw wona saga mum jiiya neɗɗo wara neɗɗo so neɗɗo hattini ƴettu won koko warata fana ɗum neɗɗo tawta ko o natti won neɗɗo ɓolo e si neɗɗo wonama ƴetta ko warata fana e mum ɗum wonko woni e nder ma ko gandanɗani ko a wondani saga ma ha taki goto foof dal acci ɗum hakkille surtout o mo mbaɗata ɗum wona julɗonoma hayso tawi wona julɗonoma ko bani adamanama te en gonani jihad en gonani ndiga wadde yimɓe goto foof ene foti artirde hakkille makko ɓe ganda kadi goto e men foof rewat ɗo rek yawta te mba kala ma simtani hono wurno ɗo jaafoɗa lawol amen gadanol nde min jeehi e guure men Lowte jaaɗen ha e mamiraɗo goto debbo ganduɗa kanko jibine nene ma walla jibine bama ko mamiraɗo nde yimɓe kala haalano fayi politique nde o wi ne jogui ko ganduɗa kamɓe so tawi ɗum sakkitama an mbiɗa joni ko ɓesgu kono noon diwan o e nokku o fof Allah ne wawi wirse hen ndiyam gueɗal keddigal ngal namdal gongal nde min jeeyi toon nde ne wonno coow mawɗo hakkude remoɓe aynaɓe ha woodi ko waɗi o wi ne jogui ubbere wattane soɗama ɗum wonta wontu mi wayi humpitade holno ɗum wano e ngal gandal mbiɗa anda ren ɗum kam ha joni Allah ne waɗi alhamdulillah Allah ne waɗi hen tawfiq andi Seydi Diop yimɓe ene heewi ko gandanɗani ko a wawa ɗum haalde ha laaɓa surtout e caméra ji saabu sirru ɗum firtata koko suuɗate te ko suuɗate noon si haalama tan danaka nattat ɗumen de kono ene waɗi ha joni nani ɗon no wurno ɗon ko hande hay ɓuuri wonde sono mi wima kala ngol guite laaɓi ɗum ɓurata won pire de wondo ɓen ganduɓe ɗum ɓe gandu ɗum kadi ɗum woni ko gandanɗani ko wona ko farnate mais ko woni e nder mabɓe kadi eɓe nafa hen dendagal tagore nde ɗum noon minen so tawno ko sago amen leydi ndi foof naftoro hen kono kala ɗo ɓiɗɗo pullo woni mbi o mbimi mbimami naftoro hen minen dal ɗum kam ko ɗum jiɗki amen mi en ñaago joom men tabaraka wa taala kala mo ganduɗani Allah wallima hakkene ma garɗa henne Allah renma reena ɓesgu ma ha konko woni ko himme ma Allah yikkitma hen kala mbo arani ne meni min ñaago kala ɗo mbawɗa wonde yo Allah ñawdu haaji ma e barke nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam komo debbo haalno ko a jubbantani yimɓe seeɗa malla ɗum ko ɓunnoto watte ko ma jomum tawe wallahi ko gongo andi comme no kaldiranmami tan ene waɗi ko ganduɗani ko yiɗa wona ko saktate andi sirru woni ko suuɗi sidna Ali yen wiyatno ko
wa sirru taktumhu wala tantiqu bihi fa inna zujajata kasruha la yujbaru wi sekkere a suuɗat ɗum saabu lampu kadi simo fusi a wawama futtitin hanti hamba huɓɓa te sirru e sarru koko ɓadodiri sirru woni sekkere nafatɗo cuuɗiɗo sarru noon woni bonore so siiwi tan ene wawi nattude nafko nafatno ko noon a jaama e on tuma en kaali ɗo ñande hannde nden yewtata ko fate alhaali ɗanl en kayitaji en liggotoɓe en banggue fonction aji kono elle cuumu ardi galle ko tiba dow dow laaji denduɗi Amérique Donald Trump mawɗo leydi ndi holliti wonde ina anni artude ujunere temedde jeegomo on neɗɗo walla ɓura ɗon ko way noon so waɗi beele on ngalano gueɗe ñagude no woodi ñagude kam Seydi Diop neɗɗo kala ɗo wawi wonde ala goɗɗum ko wona ñagude nde wonno nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi en addu'a silahul mumin wi si tawi julɗo ne jogui joguitari ko gandanɗani ko gaña makko no hulduɗum ɗum woni du'aw ɓen ngala ndiga ko ɓuuri du'aw kala ɗo jamanu wawi tolno en mbay eyi en nani ɗum en nani lamɗo leydi murdi to no wiyete lamɗo kees Amérique o wi ma waɗɓe yaltini kono meɗa rokkaɓe tan kala ɗo neɗɗo mo en wawi wonde hay somin jokkodirani meɗa ñagoɓe yoɓe ƴettat e temps mumen ɓe mbaɗa hasbunallahu wa nimal wakilu ujunere e temedere e sappo e goho ujunere e temedere e sappo e goho eyyi ɓe punno ɗum noon soɓe mbaɗi ɗum siko balɗe tati balɗe nayyi inchallahu rabbi tema Allah jaɓi si Allah jaɓi inchallahu rabbi ma Allah muslo ɓen ene waɗi noon goɗɗe ko ganduɗa ko gande pullo wonata ene waɗi hen ko ganduɗani ko so neɗɗo waɗi ɗum e bawɗe Allah inchallahu rabbi ne wadde ñakkuɓere waɗa ko wadda inchallahu rabbi eyyi so waɗama on neɗɗo si Allahu lamɗo jaaɓi ko belamma mum tan o immoto ndin leydi o arta ɗo ha ɓel ɗum o hibboto kadi ene waɗi hen bisimillahi jibbatu jib joom batu Allah jeeyi batu annabi jeeyi batu min kaari jeeyi batu jomen batu imme kaari ari e moon hakkude mum e ndi leydi so weeli yo wana jaaɓe so metti yo wana sukara mawɓe leydi ndi jiiɗimi toɓɓonimi kurkali ɗi jiiɗimi muɗimi ɓe gonta kam wukkit ko wona ɓe gokkit mangol tektiki mumen ɗum inchallahu rabbi wonko waddate noon wonko waddate andi Seydi Diop an no waɗi ko waddate so waɗama e bawɗe Allah inchallahu rabbi won ma won ɗon kadi gonal mum ɗon ma won nafoore saabu ma dañ e bawɗe Allah inchallah to banggue ujunere temedere sappo e goho mbiɗa eyyi to banggue adadu o windoɓe ne mbiye yayi ɗo goho o nagam walla ko ujunere nde guiɗoɗa walla ko nandi hen ha kay comme que ɓe jilloto ko ganduɗa ko ɗum muslatɓe en mbawi idor ko ɓuuri ko hewde ɓe mbaɗa ɗum ujunere nde temedere nde sappo goho rewa hen eyyi hasbunallahu wa nimal wakil ɗum sa waɗi ɗum hisab ɗum jaggata ko la tahaf woni wota fayi noon ɗum firti ko gonduɗa ko Allah gonduɗo Allah fayata eyyi a jaama ceerno Sy yeeɗiyankoɓe Ayaw Pinde TV yewtere gande men Fina Tawa koɗo men ko ceerno Sy ceerno Sy gartan koye sifa kutorgol leɗɗe majjere ne heewi wonde hakkude hokkoɓe leɗɗe ɓe hokketeɓe ɓe neɗɗo wiya mi hokkama lekki no haalni mi famani mi noddima mo ki hebdemo joom lekki wiya mi tottimo lekki mi wi yo waɗirni o waɗani no mbiyumi ni hol sifa mo neɗɗo foti wadde lekki no foti waɗirde lekki ha dañe ko foti dañi hen ko Seydi Diop a lamdima lamdal mbargal fayida nde wondo Allah ne Seydi ma mi wawa limdi ɗum ina heewi arɓe am ɓe mbiyami min naggam e naggam e naggam mi rewi naggam e naggam mi yiiɗa haalde wano ɓe bonnat kono kam ko idi ko on gollodirat ɗo yimɓe yo won nunɗuɗo kadi on gollanteɗo o jogo hono wiyete o hoolo so hoolima tan inchallahu rabbi manaf kono so tawi mi haali ɗum ɗo laabi kewɗi so tawi hono neɗɗo waɗata si gollodiri neɗɗo on yiya minen alhamdulillah min hen jetta Allah komin jangguina hono neɗɗo waɗata hay so tawi ijaba goto foof ne andi wonani junggo neɗɗo ko junggo Allah woni hande so tawi ko lotade yimɓe foof nani looto kono hono mbatta tan sa lootima lotgal ngal nafma ko ɗum tehi hewɓe ɗum noon mi meeɗi ɗo widema so neɗɗo yeeyima gandal fat ɗum te ijaba ko toon jaknataɓe minen Allah no waɗi ko ɗum min idi janggude hay andi gandal eyyi ɗum noon kadi mi en jogui hen seedeji ɗi ganduɗani koko heewi so tawno ene okkiri min lay inɗe walla min so tawino ɓen mi jiiɗi inde mumen kaale min kaala inɗe kono aduna ko jiiɗa foof ko sekkere kono Allah ne seedi ene heewi ɓe gandanɗani wasata hay nodduɓe mabɓe kalanma e banggal min kono alhamdulillah mi en hen jetti Allah ko moƴƴi ko moƴƴi ko moƴƴi wona mi en kaala ɗum pour toƙƴinde woɗɓe walla mi en mawnakino kono min kalat ɗum rek saabu yettude Allah kadi mi en ñagoɓe min gollodiri ɓe ɓe dañinoɓe cohliri yalla yoɓe pandin
kadi woɓɓe ɓe gandanɗani ɓen gollodira e woɓɓe kadi mini ñaago jomen tabaraka taala yo Allah rokkuɓe ijaba wonnama liɓe no mbiɗa ni ruttade gomen to e nder Kajoor e diwan Diender o no kuñjanen ni kono yinde mabɓe on tan ko yarata Allah waɗi artiɓe jiima ganti no wawi ha joni jokkude yewta nde ene yaha dartaki kono namnam ko banggue udditare andi udditare ndenka nan ɗon kono kisal nan ɗon udditare kadi kono udditare ñimde taw ko duumotonde woɓɓe wiyoɓe ayena yaawi kono lekki ɓuuri yawde ɓe mbiya kadi ayena leeli jaggude so jaggi woppata woɓɓe mbiya ala hay lekki sa fotte e bawde so jaggi woppata udditare ñimde beele ɓuuri hewde koye ɓuurano walla koye leɗɗe men fina tawade eyyi Seydi Diop jarama jarama Diouf a lamdima question mo ganduɗa ni hene heewi komo arata e amen kono udditare ɓuuri heew ɗum wonata koye on liggotoɗo ene wona on liggotoɗo so tawi ko liggoto ko ombo andi ɗum so waɗi condi ma marsu so waɗi aya alquran ma marsu heddo noon yimɓe goto hen foof ko gandanɗani ko noon poɗɗa ɗum wallirde ene waɗi hen yimɓe ɓe hen mbawɗa ɓe wallirde koye condi ene waɗi mi meeɗi haalandema ɗum leɗɗe tati mi wima ɗo townaki ɓokki townaki ɓokki eyyi kama townaki nawdi eyyi nawdi eyyi mata minen Puuta min ganda min nawdi wiyete eyyi townaki ɓokki e townaki nawdi kama lekki mbiyeteki combi ɗen leɗɗe tati so tawi a rentiniɗe so tawi a rentiniɗe sa ɗe looti neɗɗo o ala no wawi wadde so wona ma o ɓesda inchallahu rabbi ene waɗi noon goɗɗum ko gandanɗani ko ittete koye lagde ha fa waɗa ko wadda hen wadda e feggere so tawi jomum jaaɓi sartaji ɗi kadi ko gandal labgal ko gandal ngal gandanɗani so neɗɗo waɗi ko ɗum suratul ijaba so waɗi hande inchallahu rabbi fodde jangga o yi résultat ɗum kadi foof nani ɗo koko anda koko gollodira kadi Allah ne seedi ha yimɓe tegi guite ɓokki ki e nawdi min mami namno bandiraɓe hettoɓe ɓe mballa ene nawdi ma e mbatto hokkude konngol anduɓe woɓɓe ɓe dañani fatange jeede jewɗeɓe caggal leydi miɗi jeeden no fewi no fewi kañum combi beele ɓokki ki to wonawi ɓokki to wonawi nawdi to wonawi combi kañum tati fof ndendinte lawol goto walla combi ki wonata to wonaki combi ki kam ko lekki ki combi ki tawana to wonawi ki ko to wonawi nawdi to wonawi ɓokki eyyi combi ki kañum ko banggue eyyi andi Seydi Diop townaki mi meeɗi haalandema ɗum ko lekki tan arata dow lekki fuɗa ɗum ɓuuri hewde kono ɓuuri hewde ɗe leɗɗe ko leɗɗe foof kala ko neɗɗo ɗaɓɓiri ɗe ko leɗɗe dañal ko leɗɗe laamu kono kadi ko leɗɗe ɗe ganduɗani neɗɗo o ñippoto e bawɗe Allah ittowo ɗum kam ala ittowo ɗum ala inchallahu rabbi ma dañ kadi maɗum wondu ndenka kono noon ɗeɗo leɗɗe wona tan Seydi Diop yaaha o laara ko leɗɗe ñaarete tan o yaha ñaayoye ala lekki fof waɗi ko noki ittirte waɗi kadi ñalandi noki ittirte waɗi kadi no gardata e hekki ayi ijabuji hewɗi ko ɗon affaire o woni so tawi noon ko woɗɓe ɓe laara ko wiiɓe tan ɓe jaaɓe itta leɗɗe amana hay sa serdi leɗɗe mbiɗaɓe ki e ko woni ɓe mbawa haalandema ko ɗum addi hande caɗele ɗe ɗum addi neɗɗo looto ha tampa o yaha hay ha natta gumde ceerno eyyi o yahata hakkenama hanti o wiyata ko ceerno ala kono so neɗɗo wi ceerno ala mara deytali woto goroni matɗo kala mo goroni ngati ma yillo e lukkowo alay saago ɗum ko ɗum ko ganduɗani ko gandal tawangal ko ganduɗani ko min cuusani nannude hen ndigo ko ala hen kala komin mbaɗi hen ko ala hen min jiiya ɗum eyyi kono onon joni on batti ɓoota seeɗa mawɓe no mawde debbo wino ni kañen ko dammuwol tan walla sollewol walla muuɗogaw namdotono kono mataw aduna gandi taaɓima ha on ngabbi seeɗa on diwti ɗum ala mukko minen kam Seydi Diop ene waɗi hen andi ko ɗum ko haalanama ko ɗum ha joni ko ɗum liggorte kono kadi wona foof ko haalanma on aduna wonno eyyi waɗi ko goɗɗum ko gandanɗani ko hande sa sohli ɗum alay saago sartaji ɗi mbaɗa ɗum kono sa waɗi ɗum inchallahu rabbi a yiyat ɗum ala ni walla na ɗum kam sa waɗi ɗum a yiyat sa nde neɗɗo lootima ha tampi leɗɗe nafani ɗum tawat minen nde wona leɗɗe amen looti eyyi ayane somin laarini neɗɗo e banggal hoodere makko kam andi ko hawaiya walla maiya walla turabiya somin laarani ɗum walla naariya somin laarani ɗum on bangane so tawi kadi ko poɗɗo ñaganede alquran mamin ɗum ñagana alquran kono mamin mbaddu hen leɗɗe eyyi wonko taki
dendi wonɓe cagale ɗi ɓe no goyto gueɗe ɗiɗi hen gueɗal gotal ko mi yi ceernajo télémon mi yettinima makko mboɗo haalde e makko mi neldimo wonko fof no neldemo neldani mi watti noddemo mi heɓanimo mi natti hebde mo taw noon so jomum reyno toon wonko dañi mi nemmintinata kono so wonko waɗi naata e men ɗum ko goho ɗiɗi won gueɗon kon ko mbiɗa joni ne wadde lekki walla aye taw ko ga ɓuuri webde weeɓani Europe weeɓani Français eɓe goyto e ɗum wonde holno ballirton ɓe ha ɗum taw ko yadana kono wawa ummade ga wallahi Seydi Diop ko heddi ko noon kokomi kaal joni ko jayɓe sisiɓe jengjemɓe hen sahaji won hen so keeɓi hunde tan natta heɓede téléphone wal iyasu billah ɗum kam en muslima hen Allah ɗum kam ko yetti Diop en mbaɗata ɗum kono andi Seydi Diop ko kaldanmami ko adi foof ko neɗɗo o gollat yo nunɗo sa yi Allah na tampa e men kule Allah saabu si en kuuli Allah goto men foof wurata ko gurdam belɗam gurdam teyɗam saabu neɗɗo so huuli Allah hanti ala ndiga ko waɗa so wona malar hakkude mum e joomum so arti noon hakkude gollatɗo e gollotoɓe ɗum de minen meɗen hen jetta Allah ko moƴƴi kadi Allah no seedi min dañi hen témoin seji ha heewi ɓe gandanɗani hayso wona minen eɓe nodda woɗɓe eɓe kalanaɓe eyyi kono andi min kam neɗɗo mbawɗa andu tan ko hoorema wala taziru wasiratun wisra ukhra mbawɗa andu tan ko hoorema kono minen kam minen hen jetta Allah ko moƴƴi kadi ɓeɓen gollodiri ɓe Allah no andi kadi ɓe ɓesdima eyyi a jaama almuɓe ma fof mi endida ɗumen wonen tan ɓe gandumi denɗira ɓam ɓe kaldami sa e sa wona eɗen kuccodiri koye télé kalanni ɓe jettuma ɓe jarnoma wonan ɓe ganduɓe hay sona foof en ɓe namno e sa kala ɓe mbawi yiidema kono ko garta moƴƴam ko wi tan yallah hokku en liggade ko moƴƴi amin ya rabbi yallah hokku en gonɗude Allah kadi hokka en wune sabu neɗɗo ñagoto Allah hokka en wune ɗum noon mataw yiyata tan kone gasde holkongol panta e ɓen ɓe kalmi joni wona ɓe kalɗen téléphone minema kono kadi welani saktude holkongol ngol panta e mabɓe kamɓe suɓeɓema ɓe gandama meeɗa yiidema dañema hoolare no guitta jawɗele ko gole ko neɗɗo e ɗo wadda ɗo e oto nawi ɗum ina ƴeewo e ma toon holkongol joguiɗa fade ɓe alhamdulillah ceerno Diop e on banggue iɗi foof ko ɗo puɗɗornomi ɗo ko ɗon gartanmi woni en jetta Allah de wondo neɗɗo o sababinat tan kono kon ko hantintugo gueɗɗe ko Allah woni kono goto e men foof ko idi aɗa gollo ɗum mataw wonko ganduɗa hen haɗa andi kam aɗa wawi gollude ɗum ha hanto kono hono mbaɗata ha kaynama sa gollini ɗum waɗa ijaba ɗum adi hen foof ko neɗɗo yo won gonɗuɗo wona nunɗuɗo kadi ko waɗata ko o laara hen Allah minen ni mbeɗa yetta Allah ko moƴƴi saabu hande hoolade weeɓani so neɗɗo hoolimama ha kaynama gollodirɗon e Allah rokkimo kadi o dañini yirri ni o arti kadi o haali ɗum kono o fotani hen o haalini woɗɓe on kadi ko neɗɗo moƴƴo hen jetta Allah ko moƴƴi min mo jetta hen jetta Fall Ali Fall min jetti Pini TV naɓe mi en ñaago wuro ngo yo Allah waɗ ɗum wuro ɓesdade saabu ɓesdade hen ko ɓesdade pulagu yallo Allah ɓesdugo barke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam on jaama yeɓiyankoɓe Pindi TV caméra to ko Ali Fall won toon Abou Samba Diop e saldirde nde e koɗo men wona koɗo ko joom galle o ko musidɗo men ceerno Sy o yettama o jarnama ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi